Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a yau zan yi magana biskan yan uwan Fulani. This is a family issue. Jini bandirawa an mo bengari be coyini be wana o kullu wala gado mo bengari be coyini be dokuma malfa be bi adunga mo pitta huka janna fada we akam mo to inshe bi jahango sha Allah wattu ɗuma joyi anihi yahare ɗum wiya kama wattu ɗiɗi nihi ko tati nihi jamɗe tati nihi akam mo o wimama jaha jaɓa waɗen ɗum cherta a jaɓiɗe hen ɗamaɗa akami o lilatama o wiyatama jaha amma nde ke o yi mayde se o wima kuma ta a warti kuma ra sherɗe dokka e maɓe kenan to en paami ɗum fina en kayru ndesen ɗum minon hona ɗum minon ha ɗuɗorgal amen ɗum hukay ɗum andi minon min modi baɓe to amma woɓɓe hamɓe gari lallinene men goɗɗe joni sey jaa bandirawo ma fullo to wurto wake yestake ma gonga sey a yiɗamo a waña ɗum wi'a jahango o maayi to topade ten ɗum fi dole sey to en garti wuro en gestake ko e meɗen bolle ta arari ko to e nder afrique minon ɗum fuɗata minon ɗum warata minon ɗum wiyata ɗum minon ɗum wiyata ɗum joni ta fami jaaje ɗuɗɗe hokka min godini lamɓe ɓe fulɓe amma woɓɓe ɓen de ɓe wiyata ɓe hukana ɓe wona ko ɓe majini men ta fami jaaje ɗuɗɗe faro amen kaynama faro amen tan mino de ɗuɗorgal amen huka ɗon nder ladde ɗum huɗa e men tawi ɗum wiya ladde ay ɗum watta dina ɗum watta ɗume ɗum watta ɗume kuma ɗe lefi ɓe ay dano de dano ka hin tubankoɓe gar dano ta amari qur'anu a goɗɗo ta amari qur'anu a mawɗo to joni ɗum latake nder lesdi ngam amari qur'anu hanjum tan wona a goɗɗo ana to dole sey to mawɓe amen hulɓe amen lamɓe sey to ɓe gurtake ɓe itti men moni ɓe mbaɗni men jangirɗe ɗe gomnati walla ɗe qur'ana ɓe mbaɗni men jaaje to arde keɓata ndiyam ɓe mbaɗni men likitaji ɗuɗɗi asibiti ɗum hokka ko hani ɓe mbaɗna men so emin gorini ɓiɓɓe fulɓe jangayɓe harka ɗuma asibiti walla no ɗum wiyete to joni ɗum latake wona ko ɓe mbaɗni men ɓe mbaɗanta men ko ɗume minon to min mbaɗi huka joni sey jaa ɗum nawninima ɓiɗɗo ko ɗum nawninima goɗɗo jaha asibiti kuma sey ɗum wara ɗum yestoma bolle ɗum wiya a ɗum fi sey to ɗum yahi ɗum waɗi ɗereji ni hiɗum waɗi ni to parmo ɗum to on gorini asibiti fa kena yiide on fa joni ta fahami ɓe huka midde ko ndo o tomi hokka Allah waɗna min ɗuma